pulo so adama siku hawa pulo e gojjidi panamara deuxième phase ɗum woni phase B eɗon jaariɓe men morso gorko booso yaajo pulo mo bonnaniɗo galle baamu albarka maɗa ngala maɗa mbaɗa ga dokkal ɗiɗi ñande galle baba wala barka ñande buseela biyeteɗo adama abdoullahi pulo mo bonnaniɗo galle baamu ko goto sukaɓe boosoyaɓe so wiyama adama abdoullahi berkeldi aynaɓe sippoɓe gandi o pulo no moƴƴi ngari ina moƴƴi jikku sukaɓe nalankoɓe bisimilla mon ɗo galle baba ɗo dokkal ɗiɗi dawoji nayyi hakkude aynaɓe sippoɓe nde ɗiɗo murtoji penta wiɗa adama abdoullahi on pulo ko jiiɗam ɗum noon jaaga keyta hakkude ma e gorko pulo biyeteɗo so adama siku hawa moƴƴa wande abdoul siku hawa jonta aɗa wande biyeteɗo hawa siku hawa jonɗa wande moussa siku hawa pulo ko bonnaniɗo galle baba murtoji 2020 kadi ko seeɗa hano feewi noto gorko pulodima tan e 46 joom leydi wiyete leelɗo moƴo mana gana maɗa ɓi moussa pulo mo bonnaniɗo galle bamum liiraɗi albarka en noddirteɗi maabo en ñande liiraɗi waala ɗum noon jaaga keyta hakkude ma gorko pulo biyeteɗo adama siba hawa pulo mo bonnaniɗo galle bamum acca yoweru yociru biɗa adama abdoullahi ko jiiɗo
hakkude ma gorko pulo dima dane 40 jom nede biyeteɗo Adama Sy ko hawa ɗo woni morto gorko pulo dima dane 40 jom nede biyeteɗo Ba Abou Ousmane Tindin o gorko pulo bonnani ɗo galle bamum patu kon bonnani ponti noir Ba Abou Ousmane Tindin e Ba Demba Ousmane Tindin e Ba Amadou Ousmane Tindin Ramaki Ousmane e Penda Ousmane ñanda galle baba ɓe fulɓe bonnani yogi bonnani patu kono aynaɓe nayi woti tan golle so Adama Sy bawa sa yewtirama ɗiɗo morceau sukaɓe koose aɓe kanne mbaɗi ñande batu gon nan golle gorko posajam haɗani ɗawani bonnani jikkemo jikki bonani ɗo galle bamum bandiraɓe selaɓe so Adama Sy ko hawa ɗiɗo e morceau ji gorko posaji biyeto Abou Ousmane Tindin pullomo bonnani bandiraɓe selaɓe continue pullomo bonnani ɗo galle bamum patu kon bonnani yoji aynaɓe nayyi pullo bonnani ɗo tawa kala wo pullo moƴo gari moƴo jikko kalan siremo faltotako albarka yiɗi ɗo galle bamum albarka jettigal ɗo galle bamum albarka nayi gaɗiri galle bamum woɗɗani jala Sidy e ñague ñawra ñamade gorko pulo mbiɗa Amadou Ismaïla labbay Seydi Ismaïla e ɓuurel Ismaïla so jiɗen Fadimata Isma no dirteɗo malel gorko pulo biyeteɗo so Ibra Aliou so Amadou Aliou Amadou Samba no dirteɗo Amadou Boudal moɗo e albar moƴo mana ngana maɗa ɓi Samba ɓenna moƴo ɓi Aliou albarka debbo pulo dokkiro debbi no galle bana ngana maɗa galle bana ñande yoogi ɗo jiɗen gorko pulo dima dara 40 jom nedi biyeteɗo bandiraɓe andira mbaɗi Ibra Demba Aliou Samba Hawil Harouna Samba Hawil Seydi Samba Hawil nan so Mama Moussa so Ismaïla Moussa Abou Seydi pulo so Adama Sy ko hawa bacca ɗo woni morto gorko pulo biyeteɗo so Samba Kulle Jamar so wiyama so Samba Kulle Jamar albarka premiére fois e noddirteɗe mana ngana maɗa bandiraɓe selaɓe mbiɓe tan guillajo en
albarka e noddirteɗi bawɗuren première fois deuxiéme watte e noddirteɗi maɗa ngana maɗa gillajen o kadi maɗa ngana maɗa wi tati naggi sukaɓe nalankoɓe noddirteɗi maɗa ngana maɗa mbimi tawi ko kedde jamɗe en 82 capanɗe jeetati ujunere gorko pulo petere jaamaɗo ƴewi kaali pulo waɗi 50 000 sumare samba maɗa ngana maɗa amadou sumare samba amadou waɗi 15 000 samba maɗou koyta waɗi 10 000 ujunnaje akaynaɓe sippoɓe so wiyama so samba kulle jamar ko joɗɗo wande siroye kulle gortuɗo wande ami kulle nan ñande galle baba wala cektaki bonnane disoble soɗo séri baɓi kam janno coɗa ha yettanima sague jeeyi kaka ñande jigoji so adama siku hawa moja wanda abdul siku hawa kordon le betra hawa siku hawa usman siku hawa e musa siku hawa fulbe man gale baba boy albarka be bo sal ko le do ko be ma ngata na ko de no ko asmi ah kon tawron ba ko abdullah no bi kana ko de no ah Wodi Jump, 2-0. Hey! Oh, ni mursa sama kule jabar. Chaido. Where do you know? Wodi. Yep.
saydi mola albarka nyana capital majana Michel bi Amadou wonnan nyana kasa do nuwa tiddana geej albarka pelel morso jaga keita hakkude ma gorko pulo betere so adama si ko hawa pulo so adama si ko hawa sa yetra ngoro morso kanne bali sabu biide ko dende ngare limbo den jaadene jaman Demba ngol cilel demba tamaki demba duniya dange demba jomboto kange kalis demba mo kalal kankilani jote jindede demba mo wana fomur wana fomtumula wana dimo nyaage jawdi wullo betere jallo demba Ousmane Sambat nodir jeeru o pulo wi min sukabe nalan kobe min bi on o wi adi sansi darapo sansi kalis min bi jaati o wi dum holna no kudrano den e no dirtini mana ngara mara bulelen o yiminde mi sansi nay so mi sansi nay non wana les dow rokki on nogas maje e ngari kalalti e no dirtini paranen gogol maji non ko 30000 2018 wadi den golle dulli jawti sugabe nalan ko be fini be dawi be pay capital na cebe kala nani demba be dawi tan ngaaji tonu sugabe nalan ko be horo gondon min biya ben otoji ni biya mari choy aben pay capital na chat o wi ala mi yidani min bi demba hol ko woni o wi sono ja bayno de kam rewno man taras no kiyo jini sami teme dinere o dulli gadi yaw nan teme dinef pulo o mara ngala mara wadi no gas nan ya ngari kalalti o wadi 200000 teme didi ujunere 2000 pulo o wadi mara ngala mara bandiraba selabe no gas nan ya ngari kalalti o wadi 220000 gorko pulo betere bandiraba selabe sayid abou wadi nay nakki betere mampar Ousmane wadi nay nakke demba Hamid wadi mara ngala mara bandiraba selabe sabil temedere ujunere sama Mamadou wadi mara ngala mara temere ngari hakkude aynabe sippoɓe ɗum noon jaga keyta hakkude ma gorko